Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayo Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jaalleɗi moɗon weltare min dañi huccide e moon oɗo subaka alhamis hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha ɗo boroso wawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo weltare min dañta e huccidde e moɗon bani moon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbaɗi mba debbo pullo debbo mo Daara Halayɓe mi salminimo ma ñalawma goto ar noon kalna en ko hol leegal ngal jeeɗa e Daara Halayɓe ni taw wona hannde noon gona e heblade pour jabtade ɗum no moƴƴi so mbaɗa andima hunde jiiɓo seeɗa Aissata sa yam ɗo yaa hol leegal ngal konnoɗa walla ngal jeeɗa e Daara Halayɓe mbaɗa ɗum jiiɓo seeɗa kono ala probléme mbaɗa andi ma heblon ɗum no moƴƴi namdade en tout cas mbeɗa andi tawde mbiɗa ko yimi heblo mami heblo ɗum noon musidɓe tedduɓe on calminama no fewi subaka Allah tedduɗo Aissata mi salmitimama e ko duwiɗa ko kadi mi wiya allahumma amin en mbi yo on jaam duumo jokko e nder leydi Sénégal sikala ko wiide bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko toɓɓere wotere nde ganduɗa ina arte jandeji leydi Sénégal woni pawgol hayre adande no mbiyata walla mbiyen tuufere adide e ko yewti e mango hono ko fate banggue oɗo central à gaz mbo 300 mégawatt tawi ɗe ko privé ji woni jomen coopéraji leydi Sénégal kañumen ndendini doole mumen ina wayno jiiɗimade gam ha joni e ittude caɗele kuɓɓam ɗo e leydi men Sénégal kono kadi toɓɓe goɗɗe ne tawte e nder jayandeji men certuɗe o subaka hande jayande Sud Quotidien uddisidama ko noon ndewi ko mango oɗo central à gaz mbo 300 mégawatt ɓe mbi tan de ko les privé walla mbiyen des privé sénégalais ina wayno kañumen ndendini ko tolni e temedde ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi milliards e coopéraji CFA ɓen ɗon noon ina mabɓe mo ganduɗa ko Khadim Ba Abdoulaye Dia Samuel Sarr wondude e Harouna Dia ɓeɗo kala noon ne wayno mbaɗi juuɗe e jiifa jaltini coopéraji gam ittude Sénégal e to banggue ko wiyete ko hono caɗele kuɓɓam woni courant jayde las ko noon tigui nde narti on lancement woni ko hanki tigui on ɗon central mo ganduɗa ko gadiɗo ko wiyete ha joni hono West Africa Energy ɓe mbi tan de ko le privé national kañumen ne wayno mbaɗi juuɗe jiifa jaltini ko tolni e coopéraji limtinɗe tawi noon ko gam yaltinde Sénégal e caɗele hani e jiggade ko yewti ko e gollodde gummotore toon to caggal leydi e on tuma noon ɓe mbi ene wayno ko gasi walla ni ma gas ko yewti ko ha joni e caɗele wonande leydi meɗen jogoto e kala e saaha to banggue courant woni tan immorade toon to caggal leydi jayde Le Soleil ko dawri nden ɗo ne arti e ko yewti e mango on ɗon central ɓe mbi tan de ko hanki gueɗe ɗe ne wayno puɗɗa on ɗon noon mo ganduɗa tawate ko toon to Cap de Biche ɓe mbi noon ne wayno de on ɗon central ma gas e ko yewti e nder lewru juin hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi goɗɗum ko tawate hen ko conseil des ministres hanki toon to galle lamorgo ngo ko maw leydi ndi Macky Sall holliti wonde ma yuɓɓin ko yewti ko e conseil présidentiel e ko yewti e awo leydi men Sénégal ɗum wonata koye lewru mai tawi fandare nde ko safrude caɗele awoɓe leydi men kala e saaha heeɓoɓe caɗele e nder maayo ngo ɗin ko guuri jajine tawe hello tati e nde jayni guendire Le Soleil jayne témoin rewi hen nden ɗon ne ari koko yewti ha joni ɓe mbi ko won hôpital mo ganduɗa ko lolluɗo tawteɗo ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar kono Aissata on hôpital de ko pawguɗo no fewi to banggue coopéraji saabu ko ñamande mawde woni koɓe ndewete e fanno e won tuma ɓe mbi ko subvention mo ganduɗa ko spécial tolniɗo temedde 5 millions e coopéraji CFA gam ha joni wurtinde oɗo hôpital biteɗo hôpital Le Dantec caggal témoin ko L'Observateur nden ɗon ne wayno ari koko yewti e losko moɓe mbaɗi e oɗo Cheikh Wade kam woni hono directeur SEMGA woni tambide kala ko fate banggue woni gueɗe e kono leydi men Sénégal ɓe gartide ha joni e hol gonɗo oɗo gorko e hello jeenayyi ɓe mbi ko adi kala ne wayno ko cukagu makko kono kadi toon to wuuro witengo hono Ngaye Mékhé ɓe garti e drame woni tana bannoɗo e ko yewti e gurdam makko hani e témoignage mo ganduɗa arti hen yummakko e hol gonnoɗo on ɗon Cheikh Wade sa yiiɗi famde ko hello jeenayyi e nde jayde L'Observateur jayde Libération nden ne arti walla mbiyen yilloyi ko toon to wuuro witengo Gadiaga wuuro ngo ganduɗa ngo dol haaji joni mbiyen dowli e ma yeɗo hitande 2020 sababu o noon ko cumo ganduɗa ko gaz yinomo toon e on tumanoɗo ɓe garti e oɗo société biteɗo Forteza ɓe mbiɗe kañum woni sababu hande caɗele mawɗe wonande ɓesguji gonɗi toon so en tugnima e konngudi biteɗo Aissata Sow mo ganduɗa arti e caɗele muɗum mo oɗo société ne wayno eggin ɗum e galle mum caggal nde joom galle makko hawre ladial kono an mum koɓe garti e konngudi Gallo Ndiaye kañumne kadi arti e ko yewti e fanno hani e yinnode ɓen ɗon egginde e juma wuuro ngo gam fawde ɗon on ɗon usine mo Forteza moɓe mbi ko ɓulli e gaz ene wayno cakki less on ɗon juma ɗin konngudi jaaji kala témoignage uji mbiyen seeɗantago ganduɗa ko hotɓe toon ene tawe e hello 4 ha 5 e nde jayde Libération jayde Quotidien Le Quotidien nden waɗi ko reportage woni cimtol mawgol hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie ɓe mbi tan de oɗo saaha mo kalaten ha joni ko relation
woni jokkodiral ngal ganduɗa ina kay ha joni ɗeeɓi wojjude ƴiƴam seeɗa ɗum ko caggal nde fitnaji teska ɗeɗo balɗe hakkude sénégal naaɓe tawi ko awoɓe wonɓe toon e ndin leydi e ɓen ɗon ɓiɓɓe leydi gambinaɓe mbiyete o saaha hannde noon ina teska toon koɓe mbiyata ko woni sentiment anti sénégalais ɓe mbi noon ko ambassadeur o suuti hen konngudi hono Bassirou Sène hollitti wonde yen paam ɗin ɓesguji ɗiɗi kala de ko ɓooyɓe wurdude tawi ko kañumen koɓe mbiyata ko hono vivre ensemble ɗum ko guilay saaha jeetari woni indépendance jeyde Walf Quotidien nden ɗon ha joni yilloyi ko toon to caggal leydi ngol lawol ɓe gaari koye relation hakkude woni jokkodiral hakkude leydi Sénégal e leydi Guinée ɓe mbi ko Alpha Condé kañum tan o saaha hannde woni e ɗeɗɗude Macky Sall ɗum ko caggal nde woni e sudde konngudi kala e saaha e jalte makko omo joopo horeji leydi ndi Macky Sall ɗin konngudi ne jaaji nder hello jeenayyi e nde jayde Walf Quotidien jayde coftal bali stade ko nden uddata hono no kala subaka Aissata ɓe mbaɗi ko namdal beele yimɓeɓe Sénégal naɓeɓe ina mbawi jokkude hoolade Aliou Cissé beele kay haw wawa ƴettude oɗo coupe d'Afrique des nations de football ko namdal ɓe mbaɗi yimɓe hewɓe noon cuuti hen konngudi artuɓe e fanno hoɗirɓe wonde ina wayno accude Aliou Cissé ɗo oɗo kippe mo ganduɗa ko jour uji classe mondial tawi noon koɓe hokkani ɗumen fodde munen wawde wadde exprimé e nder terrain beele on ɗon ne wawi ƴettude on ɗon coupe d'Afrique des nations de football donc ɗo folde ko wayno Eswatini ko wayno Congo beele ne wawi gagnade coupe d'Afrique ko namdal mawgal ɓe mbaɗi e subaka he mboɗo andi Aissata ɗen namde ma en eto jabat ɗum janggo e aljuma o so Allahu lamɗo jaaɓi ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongude nde kelle gueɗane oɗo subaka ne wayno Amadou Moussa erreur aji ɗiɗi ɗi Aliou Cissé waɗi ɗi kam o ɓe kollimo hen caggal de walla mbiyen ɓe hay goto yadani hen e makko hay goto yadani Aissata kono kadi il faut yimɓe paama aɗa andi en kaali ñanden mbiɗen koye test kanko hoore makko haali koye test o woni systéme 3 5 2 on test noon yo faam kam o moƴƴi to banggue makko par ce que o andi on test moƴƴani Sénégal naaɓe gandi on test moƴƴani on systéme moƴƴani en tout cas yo sa lugguiɗo waɗa hen béton no foti duuɓi Aliou Cissé waɗi ɗo tan duuɓi jeegom duuɓi jeegom gila nden ha joni Aliou Cissé nane test ko ɗum woni ko hulɓini ko mi hamni ɗum woni ko hulɓini ko koye ɗin konngudi ndewe tan jehen caggal leydi no alhamisa foof ɗum noon jeheten ko leydi Mouhamed Issoufou to Amadou Moussa ne woni toon to diwan mo Niger ɗum noon ine anda hecci hanki ko tentative coup d'état mo ganduɗa yete Allah waɗi laataki ɗum noon ƴewtinda toon e hedde 3 heures du matin ɗum ɗon noon woni ko ganda dañi ko ñande jamma talata nangui alarba hanki o woni noon ko hulɓini yimɓeɓe nde ɓe leeli tan ha hedde 3 heures ɓe nani Kouré sara présidence ɗo Amadou Moussa ɗum noon woni ko ganduɗa ine hamni te ko ɓuuri hen noon hawnade woni ɗo e balɗe seeɗa walla mbiyen ɗo e samedi tan ko président kesso foti yiyete joƴƴinede ine notoro inde Ahmed Bazoum ɗum ɗon noon Amadou Moussa oɗo badɗo ɗeɗo gueɗe walla mbiyen cikkaɗo ko kañum waɗi ɗen gueɗe ha joni nana yiile kanko noon o notorto tan ko inde capitaine Gourouza kanko capitaine Gourouza noon oɗo saaha toon to diwan mo Niger amona yiile toon Amadou Moussa aɗa andi leydi ganduɗa waɗi élection ji nanggama yaari lawol aɗan lundiɓe kam hay ko élection rewi lawol foof kamɓe ɓe jadata hen ha premier tour dañi ha deuxiéme tour dañi Amadou Moussa a foolama ko wayni dañe nder leydi ndi ina hawni hay so tawi kanko poolaɗo o yaltani hen kanko capitaine baɗɗo ni o holko saabi o waɗi ni ina hamni eko ganduɗa ko leydi ganduɗa koye élection ji ɓe gummi aɓe jogori joƴƴinde président goɗɗo mo ganduɗa ne heɓri joɗade surtout Aissata aɗa andi eɗen kewi wiide démocratie ko fannuji ɗi foof ndendata ne wayno liggo ɗum ndema ɗum ha joni nden ɗum kadi ha coña ɗum ɗon noon ko ɓuuri hen ko hulɓinade ko oɗo mo ganduɗa ko tuumaɗe e gardigo on ɗon tentative de coup d'état woni oɗo nayori to banggue konu mbiɗa sikki sa woni koninke a fotani jogade ko wiyete ko hono ambition politique kono noon malheureusement ɗo e Afrique ko ɗum woni ko woodi aɗa yi neɗɗo ne woni e laamu taw won ko ardina woni colonel walla woni ko ganduɗa ko woni général tawi ene jogui e nder muɗum ko wiyete ambition politique c'est à dire ardade leydi ndi walla ha joni wadde feere ha mo yiiɗi ardo leydi ndi o ardo kono mbiɗa sikki c'est pas le moment par ce que mi sikki ko wayno Niger hannde oɗo président biteɗo ha joni woni Mahmoud Issoufou so tawi en mbaɗi prononcé inde nde donc noon mo waɗani 3e mandat baɗɗo 2 mandat muɗum respecte ko wiyete ko hono constitution leydi ndi waɗi ɗum manam gimbi goɗɗo mo gimbi o gagnima ene heddi balɗe tati par ce que heccanki ɗum waɗi heccanki jamma ene heddi balɗe tati on ɗon ne jooɗo e laamu ngu so coup d'état waɗama ɗon c'est pas le moment Aissata fonno koye wonde ko ɗaɓɓoɓe 3e mandat ɓay walla ɗaɓɓiɓe ha paari
mali ɓe ɓen kay yo eto waɗede coup d'état kono wona baɗɗo deuxiéme muɗum mandat inana wayno ɗo e balɗe dabɓe wiye ene waɗe coup d'état holko woni fandare oɗo gardiɗo oɗo putio beele ko mbiyeten Mahamadou Ousmane woni on ɗon opposant jaɗɗo e deuxiéme tour jokkuɗo wadde contesté wi tawtatake walla mbiyen jaɓata nguppol mo Mahamadou manam mo Mouhamed Bazoum bel ko on woni caggal ɗum ɗon ko hunde heddinde ande nde o sako e losku mo ngo wona kono en tout cas fotani wonde par ce que démocratie nde leydi ndi hande darani toon to Niger ko démocratie poɗɗo hono rewede peele seeɗa seesa wonande ga e Afrique ha tengti e Afrique banggue hirnangue beele ɓe mbawa ha joni jokkude jaɓɓal ngal ganduɗa ngal ko wiyete démocratie e nder leyɗele ɗe en tout cas ko hunde nde ganduɗa nde sofde nde moƴƴani kadi ko hunde nde ganduɗa hulɓinide leydi Niger nde ganduɗa hande ene haaɓa ko witi ko e banggue terrorisme woni waɗi boniyankoɓe so tawi ko koninkoɓe fonnoɓe jogade ndenka kañumen koye munen ƴetta kuré condi ina pella e nder capital ɗo woɗɗani ko ganduɗa ko woni lamorgo mbiyen ɗum ɗon ko hunde hulɓinira e sat noon tigui Amadou Moussa Afrique waɗi ko wowti walla mbiyen ko wowtuno saabu koko ganduɗa yiyete coup d'état kam koko way tan ko Afrique ƴettu ɗum tan kañum kam wambi ɗum waɗi ɗum ɓiɗɗo te koko ganduɗa ne wawi wasde saka noon e leydi mo ganduɗa dañi élection ji mbaɗi saabu élection Amadou so yeehi ha premier tour dañi deuxiéme tour dañi mbeɗa sikki guyka welno tan koye wadde ɗum e premier tour gawnoɗa jiiɓa mbaɗa ko mbatta ko daña ko dañta ko kono so yeehi ha deuxiéme tour dañi hankkadi yimɓeɓe gotoyi totti kartal ɓe ganduɗa mo ganduɗa ko kañum kooli mbeɗa sikka tan heddiɓe ne mbawi wambade hen mbasa dillinde leydi mumen saabu coup d'état koko ganduɗa Amadou Moussa ne wawi dillinde leydi jiiɓa ɗum bonna ɗum haɗen leydi ndi dañde stabilité kadi ko Allah tan andi a ƴeewa tan yeeru e leydi Mali ha joni dañani taw gardiɗo leydi te koko ganduɗa e élection ji darnaka toon taw koko ganduɗa jiiɓat leydi bonnat leydi ne wawi wasde nder leydi surtout noon leydi mo ganduɗa jonno toon o kañum wi ko ɓooyi koye mandaji ɗiɗi kadanmi troisiéme mandat mi watta ɗum troisiéme mandat yonti ƴetti candidat muɗum fawi candidat mum yaade woɗɓe ɓeɗon yete nde ɓe mbaɗi kawguel kanko yalti haaɓe jeehi deuxiéme tour Allah waɗi o ƴetti leydi ndi o suwa hay joɗade holko coup d'état yiloto ɗon Amadou Moussa koko ganduɗa ina hawni ine hulɓini kono kadi koko ganduɗa ete mbiyata ko est ce que surtout ɓe ganduɗa ko kamɓe goni koninkoɓe Amadou Moussa saaha foof ɗeɗo gueɗe ko kamɓe natta hen kamɓe mbatta ɗum kamɓe est ce que hakkillaji mumɓe ina timmi koko ganduɗa ete neɗɗo sene miijo leydi mum yiiɗi leydi mum Amadou Moussa darnata toon ko wayno coup d'état c'est ça aɗa andi a haali joni Mali ko c'est à dire ko leydi hoddude e leydi Niger donc jomum ne wawi miijade tan mbaɗen hono ko waɗi Mali ko exactement keɓen pouvoir o kono mbiɗa sikki no mbinomi nani ni wona hunde yontude saabu welno ittude kay ko biɗo mi iwani woni kanko mo ganduɗa ko Mahmoud Issoufou woni hoore leydi ndi mo ganduɗa mandat muɗum gasat tan so heewi ko aset ɓaawo janggo donc on no weeli muñande heddi noon ko beele on coup d'état jeeɗum ko kanko on ancien président walla jeeɗum ko président entrant en tout cas ko ɗon woni namdal ngal foof mboɗen losgo ngo maarto hen vraiment leydi ndi ganduɗa hande ndi inana hesɗitina to banggue démocratie ga e Afrique banggue hirnangue ndi ne foti accede e taaɓe muɗum par ce que ɗum ɗo ko ɗum hunde herƴinde no feewi ko yewti ko e gonka leydi ndi hande jogui oɗo saaha oɗo noon mo ganduɗa ko darninde nde ɗon eɓɓore gonɗo yiilede mboɗo yanna so tawi o jaggama mo wawa jabtade namde holko duñimo e wadde ɗeɗo gueɗe kantoɗe e holko yiye leydi ndi beele ko élection ngaji ɗi gonɗi juɓɓiranimo walla ala ko ambition mo mbinomi nane politique mo jogui walla ko on gonɗo less makko woni e sakkademo no wiyamo mi tongtuma ha keeɓa leydi ndi e on saaha minne mi jooɗo en tout cas no wawi wade foof kam ko namde ɗe ganduɗa en heddi jaabe taw goɗɗum ko jinnomi arde hen seeɗan to banggue actualité international mboɗen men gaara hen ko ɓuuri yaaji woni acquittement mo ganduɗa ko Laurent Gbagbo e Charles Blé Goudé keeɓi hanki ñawede taw ko ñawore en appel woni ɗaɓɓade toon to cour international gonɗo toon to Pays-Bas wiyama wonde kala koɓe ndewetno sa hande ɓe laaɓi ceer ɓe mbawi yaade noɓe beela e ɗoɓe beela donc c'est à dire ɗo e balɗe ne wawi ɓe ƴettoyo toon to leydi Côte d'Ivoire noon tigui o woppitama tigui kanko Laurent Gbagbo ɗum ɗo noon koyɗi konngudi uddi tan toon to Niger tan Amadou Moussa mo ganduɗa woni capitaine Gourouza kam amona yiile ha joni o yitaka taw koyɗi konngudi udde tan roɓɓindu jayndeli meɗen ko tottude won aadi janggo so Allah lamɗo jaabi bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonno e banu gorko Amadou Moussa heɗanone banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiat